weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv wite 21 yoni to sehila baaɓi to gouraya to boutandam to boruji to taktake to wompu to melga to jareɓe to kadjela zacharia mbouto fumo guileyta to sillowola ko on takusan juula ha e nder galle ceerno samba tafsiru soto zereydi hay ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritani kinroso golɗo woni tasiyasam heeɓi hoorejo kesom tawa ko Mauritanajo biteɗo Brahima Wula Mbare kam to lewul ha joni to leydi Mauritani ma jaam ha to Irkise ñalawma hanki o ko seppoji gulli jaw bone coupiraji courant waɗi toon ha nokkuji kewɗi galleji e bureau ji Somelec woni société kalfinaɗo kuɓɓam galleji men kewɗi bonnama hen jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi holliri hen mette mum no fewi to leydi Mali fedde witede Yerowulo juɓɓini seppo molantengo Allah ñalawma alarba hanki o nder Bamako lamorgo leydi ndi hollirde mette men e leydi France hollirde kadi ɓe natti yidde dadiɓe leydi France e nder leydi mabɓe to leydi Nigéria fandare e yidde leydi kay oɗo saaha joni suudu sarɗiyeji ndu yamiri tigui wonde hitande ujunnaje 220 yo leydi ndi wattu siggade kala ñalawma 1,88 million barigal pétrole kala ñalawma to leydi Algérie uddi ha laaɓi leydi Algérie uddi ha laaɓi dendagal weeye mum woni espace aérien mum wonde kay wonande avion ngaji taw e hélicoptère uji civil et militaire kala ɗi leydi Maroc ɓe kadi ɗumen weyde e diwan mabɓe to leydi Libye maréchal Haftar Khalifa Haftar o titini muɗum e oɗo saaha joni o laatima civil yidde makko kay ko gembanade sungoji e hoorejo yidde ardade leydi ndi to leydi Afrique du Sud zone Sabrougo ne tawe sunare mawde ne fewi jaltugol aduna meeha mabɓe bisimilla mone ketti fotodirte joni jañoɗen. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawale danawal kala Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istijaba ha timmi Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra rewɓe wonduɓe kiste fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe dorotaki kala Ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle wonduɓe weddaɓe korte wonduɓe dabaruji e liggeyaji bonni kala Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 17 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde 19 rafi ma yaltima ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe no jidorno Ceerno Djiby Sy ko labdorede malaɗo wune so yannama ka miskino o safruma ha cella tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗani wahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal Ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali ne tawe toon miñi kono wiya Samba Sy numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy kañum base mum ne tawe nder Nouakchott lamata ko leydi Mauritanie to legal bitegal Nettek Sardiére Nettek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 Ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal ɗum noon badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal et demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa nogase tati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon commune Asjar ene tawe e nder mo gaɗɗa mo wompu e nder wilaya mo Guidi Maka toon noon ko cukalel tokosel kañum tigui yolino toon wasi hen fittade mum kañum yolino toon wasi hen fittade muɗum e nder wilaya e nder onon goɗon on commune biteɗo Asjar ko ñande alarba hanki o noon habaru o ɓayyina tawa kadi ko commission halfinaɓe rewidade ko wiyetede catastrophe naturel kañumen ɓayyini kabaru o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wul Zahab ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alarba hanki o ko ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo ko holkisano e nder holkiso he noon capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe jeenayo e jeegomo kefti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alarba hanki o no gasi ɗiɗi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho to hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko seppoji Gulɗi Diaw mbaɗi e nder wuuro witego Erkise e nder wuuro witego Erkise noon tawa saabi ɗiɗon seppoji noon ko hollirde mette mabɓe e kala saaha ko wiyete délestage woni coupuraji courant kewgol mum e nder ngoɗon wuuro witego Erkise kamɓe waɗannoɓe seppo ngo noon ɓe mbawi tigui yaade ha to galleji ɓeɗon gollotoɓe hewɗon société biteɗo Somalek woni société kuɓam ɓe mbawi yaade ha to bureau ji to kala ɓe bonni toon matériel kewɗe no fewi ɓe keeli gueɗe kewɗe e nder galleji ha e nder ɗiɗon bureau ji kala jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni Wula Merzoug o holliri hen mette makko mawɗe no fewi e ɗeɗo gueɗe kamtorinde baɗaɗo to Erkise o holliri kadi wonde losgoji jaaƴima uddude hen dendagal sagataɓe tawaɓe juuɗe men ene moddi e ɗeɗo gueɗe kala koko ndewnete lawol hono ardiɓe Somalek tawateɓe nder nden fande ɓe ne kolliri hen metti mumen no fewi e ɗeɗo gueɗe kamtorinde no fewi baɗaɗe e société mabɓe baɗaɗe e gollotoɓe mabɓe ɓe kolliri noon wonde ɓe kolliri noon wonde Erkise ngakkira tan e oɗo saaha joni kene haɗa wuuro ngo jogade kuɓam ha timma koko wiyete temedere kilowatt ko ɗum woni ko manquera e wuuro ngo hay ɗum ne koye sahaji taw koye sahaji des pointe woni mo yimɓe fo ɓuuri haɗo jinde e kuɓam woni courant ko ɗum saabi noon e ɗum waɗa délestage uji e kala saaha saabu o holliri e wuuro Erkise ngo ɓe kolliri tigui ngo foti sohlude ko 500 mégawatt 500 kilowatt ko ɗum ɓe poti sohlude e oɗo saaha joni noon générateur moɓe jogui woni machine moɓe jogui toon dokko kuɓɓam on noon yaltinta ko temedde 4 kilowatt ko temedere wotere ngakki hen ɓe kolliri kadi wonde Erkise ene jeeya e capital uji départemental uji taw kadi laamu ngu oɗo saaha jofino feɗenum gam yidde kayiyam ɓeydude kuɓɓam mumen woni électricité mumen ɓe kolliri noon laamu woni tijjino tigui e mayirɗe nduɗo lewru ndu gonɗen en tijjino machine aji taw ko groupe moƴƴi no fewi taw ko groupe aji électrogène eɓe ɗaminno noon so ɗina groupe aji jettima ɗo e mayirɗe lewru he ma groupe aji ɓeyde nder ngoɗo wuuro Erkise beele dendagal gueɗe ko fate coupuraji courant kala natta ha laaɓa e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni daɗiɓe leydi ndi woni armée ɓe kolliri alarba hanki o e nder communiqué mabɓe wonde kay koɓe fuɗɗotoɓe wadde ko witede manœuvre taw ko des manœuvre naval en woni tigui wadde exercice aji mabɓe e nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɗum waɗata ko balɗe ɗiɗi ñande nogas e tati woni ñalawma hande o e nogas e nayyi lewru septembre lewru gonɗen ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho e nder maaje kadde ɓe kolliri noon dadiɓe taw ko dadiɓe halfinaɓe ko fate nden kam e kisala maaje woni ko wiyete marine nationale wondude e dadiɓe taw ko dadiɓe weeyo woni armée de l'air kañumen tigui mbaddata junggo e fandu mbawa wadde tigui ɗiɗon opération ngaji woni ɗiɗon exercice aji e nder maaje kadde hen ɓe kolliri noon ɓeɓe kutoro guila e hélicoptère uji ha e avion ngaji de guerre wondude e de navire woni bateau ji guerre e matériel kewɗe no fewi mabɓe mbawa hutorade ɗum e ɗo balɗe ɗiɗi ɓe kolliri noon woni mujibo oɗon exercice noon woni oɗon manœuvre noon ko yidde ɓeydude ndenka e kisal nder maaji he yidde kadi ɓeydude ko wiyete yidde
ɓeydude ko wiyete formation heblo wonande ɓen koninkoɓe taw ko koninkoɓe maaje woni marine national wondude e koninkoɓe armée de l'air kala haɓe mbawa kay e kala saaha wawde habtade pelle ceɓitiɗe e wawde rende maaje kadɗe e oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni kinros goldom ko tasiyesta wiyete noon e kolliri hollirama tigui e oɗo saaha joni ɓe keeɓi hoorejo kesso woni président kesso moɓe keeɓi oɗon oɗo saaha joni ko Mauritanie najo omo wiye Brahima Wula Mbarek noon waɗama kadi président des conseils d'administration woni PCA tatala bitegal TMLSA ngal kadi ko catal taw kadi ko catala jokkodiral kinkos e kinkros koye conseil d'administration TMLS noon mo haddana oɗo saaha kadi ene tawe tigui ene tawe hen noon ene tawe tigui ene tawe hen cadre uji taw ko cadre uji jeeyaɓe kinros wondude e membre uji tati indépendant tawa ɗin membre uji tati indépendant kala ko Mauritanie naɓe ɓena Mauritanie naɓe tati noon woni biteɗo Leyla Bou Amatou wondude Ahmed Sidi Ali wondude e Thiama Jombara ha joni kabaruji men ɗemgal pulara sen wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jen ha to wiyete Fass Mbawo ñande altine ɓennuɗo o kotona musɗo waɗi e nder Fass Mbawo noon tawi nder région mo Dakar e saaha sukaɓe ɗiɗo pijjanno ko ɗon tigui hen goto biyeteɗo Yaya inde makko yettade makko fuɗɗi ko be omo yarano e duuɓi sappo kañum tigui yooɓi fittandu sehil mum biyetenoɗo ceerno jaranoɗo duuɓi jeeɗiɗi ko saaha noon ɓe mbaɗatno sigirago ko toon tigui taw wargo ngo ɗon ko wargo accidentel woni o teyani e wargo ngo ko saaha ɓe mbaɗatno sigirago noon ko ɗon tigui kanko biyeteɗo Yaya o wawi poñje o poñi guel ɗon biyeteneɗo ceerno o nanggue dande forok mum o poñi ɗum o ñiñi ɗum e ɓalal caggal ɗum no waɗi sigi caggal ɗum o ƴetti o hooli guel ngol woni tekki guel waɗi guel hoore maggel snafki makko o ɓitti guel ko juuti no feewi e sigiragoji sukaɓe kewi wadde e kala saaha ko guel noon o anda tigui koko ronki fofde o ɓitti guel ko juuti noon caggal ɗum o duñi guel marɓe leydi hoore maggel woodi to duƴƴi ko ɗon guel wasi hen fittadu makko jinnaɓe ceerno woni baraɗo jinnaɓe makko noon kolliri tigui kañumen jiiɗa portude plainte ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni caggal nde Macky Sall wanno jillu muɗum to Touba juuroyade khalifa général mo Mouride joni noon ko coalition woni tigui diɗɗum woni tigui ko diɗɗal landaji lunda woni coalition de l'opposition tawa kadi ko dendingal ko wayno landa witeka PDS wondude bokko gis e wondude biteɓe AJP ADS wondude e witeɓe CRD e wonduɓe witeɓe Jotna ko ɓeɗo kala ndendi noon mbaɗi batu mumen ñalawma ñande talata ɓennuɗo ɓe mbaɗi batu mabɓe nder batu he noon ɓe kawri tigui koɓe cuuɓi sete timmuɗo no fewi on sete noon yo yahamɓe to Touba juuranoyoɓe khalifa général mo Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké on sete noon hollirama tigui ñalawma hande o alkamisa hande no gaseti lewru septembre ko hande tigui ɓe ummi to Dakar sanga 9h ɓe jetti to Touba noon sanga 11h30 ɗon tigui ɓe jetti to Touba ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollediɓe mum ɓe kolliri tigui wonde alkamisa hande o e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ko 1987 neɗɗo kolkisono tumanoɓe yato gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he sappo e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe so ɓettama to banggue pourcentage ene holli tan nder temedere kala hen 0,82% ko fiɗaɓe e nder ɓen sappo e nayo hen ɗiɗo ko contact TV woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o heddiɓe sappo e ɗiɗo heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto anda to ƴetti oɗon rafi nder ɓe cellano ɓe hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegomo kepti calal mumen hano hannirta ni paati galleji men sappo e ɗiɗo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago nayo kawrela dialla ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall hoorejo leydi ndi o noddi Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et des budgets ko jagorgal kalfinaɗo ko fati e budget e finance o noddi ɗum noon o hokki ɗumen yamirore noon yo noddu dendagal service aji toppitiɓe ko fati e jobdele gollotoɓe kala beele dendagal gollotoɓe nder leydi Sénégal kala ne keeɓa jobdele mumen à partir de alkamisa hande o noon no gase tati lewru septembre dendagal gollotoɓe kala ko hande puɗɗoto hebde salaire uji mumen Macky Sall noon addani ɗum wadde noon ko beele kamɓe gollotoɓe kala ha tengti noon e yiɗɓe yaade
yaade Touba beele ne mbawa newnanede dañide koppeje wawde tigui yaade maggal Touba hano hannitni hollirama noon alkamisa hande o trésor e comptable trésor e comptabilité kala puɗɗima yobde alkamisa hande o hano hannitni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara kabaruji men e ɗemgal pular so nummima to leydi Sénégal to leydi Mali paadena alarba hanki o ko malinaɓe hewɓe no peewi kewi malinaɓe hewɓe no feewi kañumen jippe booli Bamako lamorgo leydi ɗi ɓe mbaɗi seppo mabɓe noon seppo molantego Allah gona seppo noon ko hollirde kay mette mabɓe e wiide kadi e oɗo saaha joni erade dendagal dadiɓe leydi France ɓe hinde barhan tawateɓe nder leydi hen yettata nder leydi mabɓe ha laaɓa ɓe kolliri tigui ɓe natti yidde ɓeɗon wiiteɓe barkan ɓe natti yidde leydi France e nder leydi mabɓe ɓe mbaɗi eran kadi faade catala CEDEAO kañum e koye mumen nde wawa tigui toppitade gueɗe taw ko gueɗe baɗɗe intérêt wonande dendagal Afrique kala dendinoje Afrique kala ɗum noon ko erago ko waɗi taw kadi ko ndeɗo fedde wiitede Yero Wula kañumen mbaɗi ngoɗon seppo kañumen jubbini seppo ngo goto e mawɓe ɓeɗon ngoɗon seppo taw ko jeeyaɗo e fedde wiitede Yero Wula holliri tigui wonde dendagal kareɗi leñamagu tawateɗe e nder leydi Mali kala ala ko saabi ɗum ala ko addi ɗum ala ko rendiniɓe so wona leydi France kañumen rendiniɓe ha ɗiɗo kareli kala mbawi nadde e nder leydi hen cuuɗoɗi konngudi noon wiyete ko Sidiki Kouyaté ɓe kolliri kadi guila France nani leydi Russie ene ara e nder leydi Mali dariɓe leydi Russie e mercenaire uji mum ene gara e nder leydi Mali guila nden faraysi koko waɗi paniqué ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni jeena ha to Djéné sagataɓe Djéné aseta ɓennuɗo sagataɓe Djéné aseta ɓennuɗo ɓe mbaɗi tigui conférence mabɓe de presse e nder conférence de presse o noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni Djéné tampi Djéné lorli awo ala toon ndema dartima jawdi daridi kala woni daabeji mabɓe kala didda gujjama ha laaɓi ko nama jadama e oɗo saaha joni ɓe tampiɓe lorli ɓe kolliri noon nden ka e kisal ala e nder diwan Djéné Haydara ɓe mbaɗi erago ɗon faade colonel Azimi Koïta hoorejo leydi ndi ɓe mbaɗi erago faade mum noon nde wawa tigui wallidde ɓe oɗo saaha joni to banggue koninkoɓe haɓe mbawa tigui ɓeydude nden ka e kisal haɓe mbawa ɓeydude nden ka e kisal fande Djéné kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko commune de Kéléya paɗen to commune Kéléya noon aljuma ɓennuɗo ko garmi gara musso waɗi toon e nder commune rural mo Kéléya ene tawe e nder région ene tawe e nder région mo Buguni e nder région mo Buguni noon ko garmi gara o noon ko hakkude ɗeɗo guure ɗiɗi woni wuuro wiyetego digui ñan e wuuro wongo ne wiyete Sagala ɗiɗi garmi gara noon yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen hewɓe kadi mbarmi hen hollirama noon saabi tigui oɗon garmi gara rendiniɓe tigui ko bone leydi woni bone booɓe ko ɗum woni ko rendiniɓe teskama noon ɗeɗo guure ɗiɗi kene wona hande duuɓi 60 guure ɗe ɗiɗi mbawata itotta ko e jeegue e kala saaha ko kareli musɗi garmi garaji waɗata hakkude mabɓe taw kala kareli ko leydi rendin tawe ɗum noon fuɗɗi ko guila hitande ujunere temedde joyyi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi waɗi guila 1957 ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni keɗoɗen Issa Samake ɓurɗo lollidde o ɓuuri lollidde ko Dios ko féticheur mawɗo no feewi ko kanko woni féticheur woni fibirbaji walla mbiyen ceerno banda o gonnoɗo o hoorejo Léamou Sabboudou leydi ɗi kanko wonno féticheur mum kanko Issa Samake noon ɓurɗo lollidede joosi noon kene wona joni yontere jinnaɓe makko e koreji makko kala kolliri ko majjuɗo beelew ko donkuɗo yitede hakkillaji jinnaɓe makko foof noon keedi e oɗo saaha joni ko koninkoɓeɓe kañumen tigui biftimo mbawi tigui dumboyde mum tokkati noon en teska noon ko guila talata o natti yiyede guila nden o wayri yiyede o wayri nanede hakkillaji koreji makko e jinnaɓe makko kala foti ɓilade koye juuɗe dadiɓe tawa kadi koye taweteɓe to kati e oɗo saaha joni noon hakkillaji kala keedi ko beele kay o nanguila ko sababu nde werlam tawa ko werlamo hinde V8 keso pullo jaaduɗe jamanu mo banda o rokkunomo walla ala beele ko goɗɗum moni foof e oɗo saaha joni hakkillaji men ene keedi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo gueɗe kalfinaɗo cellal
ade ɓayini communiqué mum tongode temedde joyyi e capanɗe jeegom e jeenayyi ko fate brosso coronavirus o holliri noon ko ujunere temedere sappo e jeegom e ɗo kolkisi noon e nder holkisi he nogas goto tawaɓe jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe hen jeenayyi kepti kellal men hay goto noon ala mo rafi o yooɓi tugui ñalawma heccanki fa ñalawma hanki o ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto leydi Burkina Faso paɗen gorko ɓurɗo seldude e nder windere he kala ɓurɗo e nder ko Afrique najo kadi ko Burkina Faso najo o wiyete ko Irona Bibi noon o waɗati ko sport biyeteɗo haltérophilie woni tigui ƴettoɓe poids ƴettoɓe ko teddi o ƴetti noon o ƴetti noon ko hay goto meeɗani ƴettude e nder windere he kala saabu o suuti ha dow poids mo hay neɗɗo goto meeɗa ƴettude e nder windere he kala woni o suuti ha weeyi temeɗɗiɗi e nogas e jeenayyi kilo ko ɗum woni ko suuti gorko ɓurɗo sellude e nder windere he joguinoɗo record woni drapeau on noon wiyeteno on noon sunno ko temeɗɗiɗi e nogas e jeetati kilo yettaki ko suuti ñalawma oɗo saaha joni hollirama noon on wiyete ko Joudounas Savikas o jeeya koto nokku to wiyete Lutani o jeeya Bibi Iran noon Burkina Faso naji ƴettuɗo temeɗɗiɗi e nogas e jeenayyi kilo hollirama tigui to weydi makko ko métre piccal capanɗe jeenayyi so tawi ko poids makko o pesata ko temedere capanɗe jeetati kilo woni 180 kilo ko ɗum woni ko pesata o jeeyama tigui o jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no feewi e saaha o artuno nder leydi makko Burkina Faso o tawi yimɓe hewɓe ne gaari ha to Bowal laaɗe diwoje garde amde jaɓɓademo koto leydi Nigéria paaɗen suudu sarɗoyeje woni suudu senadu leydi Nigéria ɓe gooti kuulal ɓe dokki yamirore kayi ɓe fartaki wonande on société taw ko siggotoɓe kuɓɓam woni pétrole nder leydi he wonde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni hitande dartonde 2022 eɓe mbawi siggade kala ñalawɓe keeɓi yamirore yo ciggu 1 million 1,88 million barigal woni million piccal capanɗe jeetati barigal kala ñalawma taw ko barille pétrole ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sono wente leydi Nigéria koto Algérie paaɗen oɗo saaha kala tekkere ne surka hakkude leydi Algérie e leydi Maroc gila alarba hanki o noon laamu leydi Algérie fellititi uddude weeye mum woni espace aérien mum hadde laaɗe diwoje guila hélicoptère uji ha laaɗe diwoje militaire e civil kala taw ko jeyde jeeyade to leydi Maroc feccidde e weeye mabɓe ɗum noon koccatala biyetegal HCS woni au conseil de sécurité algérien kañumen tigui ƴetti oɗon décision hadde laaɗe leydi Maroc feccidde nder diwan mabɓe koto leydi Libye paaɗen maréchal Khalifa Haftar o démissionni ha laaɓi e wonde koninke o ɓortitini makko e oɗo saaha joni o ɓornima wutte makko civil addanima wadde ɗum noon ko yidde kay mbeɗam wawa jeeyede e ɗina biriji gembaniɓe gam yidde ardade leydi ndi kanko yidde makko e oɗo saaha joni ko ardade leydi ndi e sumgoji hooreji leydi tijjadi oɗo saaha joni noon lomtimo to banggue koniyankagal ko biyeteɗo Abdel Razak Al Nahroui noon o noon ko kañum ardina e oɗo saaha joni catal ngal ardi noon taw ko dadiɓe wiyeteɓe ANAL ha nogas nayyi décembre 2021 koto leydi Afrique du Sud cakkitorɗen to leydi Afrique du Sud en tawe sunare mawde no feewi Johannesburg ne tawe sunare mawde no feewi caggal kay jaltugol aduna gonnoɗo maire taw ko maire wuuro Johannesburg cuɓaɗo kadi ko ɓooyani biyetenoɗo Joli de Matongo hawri ala dial taw kadi ko accident auto o waɗi e weekend ɓennuɗo o yaltiri aduna ko duuɓi 49 ko ñande sappo lewru août hitande lewru août mayde ɗo ndu ko nden tigui o suɓano o waɗa tigui ko witte maire Johannesburg tawa o lomtino e mairie gal ngal ko biyeteɗo Geoff Makumbo noon ko coronavirus yooɓino fittade mum guila lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba tokkara lagal ko Saydou Abouba on ñagama yafuy noon e kiggol kabaruji ɗi nde wonɗon jippiɗen ko caggal futunde mbaɗen wadde kabaruji ɗum noon ñagama hen yafuya kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.